Goonga. Diaw Oumar Samba. Ɗo de jooni ngannduɗaa laaji en ɗo en anndi maago aaten ngenndi fulɓe. Goonga. En ngari ɗo ene salminde tan ñanga sele ñaaɗo woore ñangiri faɗɗori jamɗe jam ñalla wala puccu mboɗo ɗungu wasani ñalande tan afo adi yeede adi yiɗede adi hollede hokka hoolare wawi jogade. Ba Amadou Mounta Bama Amadou ami fende ami suudade amtiri kolse gaydi mbaɗi giɗi Allah ɗum e sunna annabijo. Tan hullude dugge darto iɗen wecce ñakko piɗɗo dokko juɓri fadde bigi wiño gaynaka soga birom aynaɓe ndenda pulo ilil maddi luula e loola kanŋe loosiraaɗo ɓira ɗam ɓira ɗam rubita kanŋe weddataake bonno manetaake moƴƴo ene yennataake. Goonga. 6 heures Allah yonti en naati ɗo ene ndimaago aaten ngenndi fulɓe. Noppi men ɗi nan Allah o ko kiiɗɗo kono jiiɗe ɗe ene hannde ko kese. Goonga. O wi Dia Oumar Samba bisimilla maɗa aɗa ɗomɗono ɗo e aaten aɗa sohlano ngara ɗo ene e aaten ko addi hannde. Goonga. Holliri dalilu ko goonga o wi ngaari taciri e koli ngomme ngoño jamani ɗum ke piɗi ɗo nani ɗum ko hirande maɗa so hoɓɓe ngarnima waran ɗum ene ngaari wata Kew ñalta waala. Kanko ngannduɗaa e jinnaaɓe makko e miñiraaɓe makko e banndiraaɓe makko rewɓe. Kadi ngannduɗaa e lawɓe makko. Ɗum jam jawaasa yawde. Sabu hankadi golle ɗe ene leeri, pulaagu ene haalani ene yiya, oɗo woni gorko pullo Ba Amadou Mounta Bama. Min woni Dia Oumar Samba, oɗo woni Ba Jalagi Samba, sabu ɗum mi heewi ko nanno mi wideji he, yo waɗe persande goto fof ne jogui ko haali hen o ko Diallo Hammadi Aali. Oɗo woni Aliou Sangol Daneri ko sehil amen, ko pullo amen, ko jaadiɗo amen, Allah addi min ɗo e nayi aaten. Ba Amadou Mounta Bama sindo ko dokkal ngal ɓolal wonno min garata ɗo e nayi aaten, sabu min ndewanima ñamande dokkal. Wona leydi Sénégal to, wona Nouakchott, wona to galle babam to, an e miñiraɓe maɗa pullo ba. Mbiɗen ñaago Allah noon ya pullo dikko labba Samba Bambaɗo Demba Jaliŋeere ɓirdugal iri largal baddi mali sey malaɗo soodi ma joogi malaɗo jarɗa. Woto Allah holle gente jawdi yange kadi yo maldo man maldino adunooɓe. Alsane Al Huseyni jalta hen dewel e gorel ha wona 15 taw kadi Allah wurna ɓe mbaɗe barke barke o kadi kawren hen. Ya horma Allah ina laaɗum min mbeltima. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Mbaɗa o ngaari e biyeteɗi golo en. Kolce jeeɗiɗi min tawi ɗo ene e galle he curanoɗi ngannduɗaa ne mbare yange hen baraɗi laɓɓe maccuɓe kirsi ha goppi. Ɗum ɗo woni jamɗe ngappi goppi goppi cuuɗi jumta. Saɗa waɗa noon yahata aɗa wawi. Seydi Ba. Ko minen jooɗi ɗo henne min canni hen. Wallahi. E Ba Oumar Mako. Wallahi. Mbiyaɗa bisimilla ma e galle. Ba Aliou Yaya. Ba Belal Yaya. Wallahi gonga Belal ngannduɗaa hoore maɗa belaɗo jamanu Oumar Samba wela. Tan nane yiɗe yiya nangue hakkillaji nanoɓe sa yiɗi woni tane fote guiɗe holle en. E oɗo saaha yimɓe ɓe ne jinno yiidema. Joni. Gonga. Ba Sidi Mounta Bama ha joni wi Dia Oumar Samba mbimi nan golle ɗe gasani wallahi. Yimɓe ɓe jinno yiidema. Sapiti joni wallahi. Ɗum noon Diallo Hamma Dali hedde ɗum ɗo personne haal hunde seeɗa so golle golli yo haal haal. Bisimilla ma e galle. Wallahi. Bisimilla ma. Wallahi yettode. Seydi Sow. Ala ko manque sona tawi ko yettode Sow Oumar Samba. Rosor yaɓɓe naɗo mbaɗa jooke dilla nawna pullo mbaɗo fiyande gaynaako. Alhamdulillahi rabbil alamin Allah. Min mbeɗa yinno naade nga aten ngendi fulɓe, mbeɗa yinno yiide beelel gawri, mbeɗa yinno naade hebbiya. Hande kadi Allah addi kam hebbiya. Mi tawi kadi hebbiya ina heɓo taali, ina heɓo nayi, hebbiya ina moƴƴi, hebbiya ina E yo ƴiwonde kalis nde daro seeɗa. Bandiraɓe mbaɗe jam jam. Ganduɗa hoore maɗa ha wona kalis o mbaɗe jam. Belal Yaya. Albarka moɗon. Yo Allah juutnu juuɗe en hen balɗe Seydi Ba, moƴƴi ɗon hen battane. Wallahi. Aissata Amadou. E yettete. Seydi Ba. Billal e Birama Diine debbe ngo satake ngaari ngel laba seekonal Moussa Latale yaɓɓa jaaru ñaada cabol juuɗe jungo bongal yo ngone debbo janani. Yettode Ba. Ba Abou Amadou cukaako bonani wuro muɗum, bonani ladde muɗum, bonani ferlo wuna gënno maaño. Tan jamɗe taƴori jamɗe jam ñalla wala hebbi Demba e galla Demba nanat. Taniraɓe daɗi harande mawdi harande daɗi rewani wote mawdi yaɗani cippa ɗam nanat. Ganduɗa jalal misa mawdi Ali Gueɗal nanat. Min kalana ɗum en ganduɗa Diaw Dalle Bira Soyru Guela Jalfa kay Mamoudou Demba yari haare. Wallahi. Ala tano min dogi. Hande ganduɗa lawɓe cuusa haare kadi wambaɓe jaasi. Alhamdulillah rabbil alamin, Allah min mbeltima moƴƴuɗen hen battane ɗacciɗen saaha wayna e ba ngal bonani. Min beltima. Bara moɗon nani. E onon jeeyi ɗo 1000, lawɓe jeeyi ɗo en 1000. Bisimilla mon. Tabarikallah, sabu min gandi yimɓe mon ɓe ena puuɗani ko boɗeje gacci mbarago. Aɓe ñammini on ha karɗon, aɓe moƴƴiri on, aɓe moƴƴide mon. Min gari min tawi ɗon, min tawi kadi fulɓe ene jeewa. Wonno ne waya noon so min gari ɗo ko maccuɗo amen o tan wiyete o huttu ngaari, kono ganduɗa min tawi ɗo ene rimaɓe. Hay hunde ala ko manque ɗo e yimɓe hen. Albarka, min beltima. Yo Allah juutnu juuɗe en. Amin ya rabbal alamin. Amin, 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 amin. Balɗe juuɗe battane ma. Amin, amin, amin. Allah ɓeydu barke e baawal, ɓeydu suuraji. Min noon mi nani beelel gawde, mi nani aten, kono mi yiimi geɗe. Wonno kono walle wawata ha nge hew doole. Ɗum ɗo woni mbawka. Damal rewi pulaar. Wala hunde acca jona. Kamɓe de ndesi min ɗo. Kamɓe jojjini min ɗo hen nene. Allah ne seedi. Pulaagur tawa fof numta e sagar haajuji kumide. Selli. Kelli. Allah kelli. Omana. O woni Haruna Kelli. Ndeysaan, wiyaama kellinaaji waani albarka. Wallahi, kelli. Fati Abou. Aja Gol. Fati Abou. Bahde. Fati Abou Mamta. So wuuri nafat de ɓuri, so mawni nattat. Fati Abou. Billal Birama Jinne rebbe goccataake ngaari ngelam se koɗɗal Moussa Talla yaɓe jaaruji ma ɗo. Anndi ngannduɗaa hoore ma giyal ngal yuwata gila ko baggal. Lekki mbaɗeteeki laana kesi fuɗɗi o neta ko.